FOUTA VISON ina jiya e nder senuji ɓurɗi mawnude e nder senuji fulɓe ne tawno ko ɓoyani ko kanko jeyɗo senowo ni Dahaba Anne o waɗi fete 100 000 abonné ɗi o heɓi ɗi gandanɗa hoore makko trophée YouTube tottirta ɗum ina wayno noon e nder oɗo saaha FOUTA VISON natti ha laaɓi cer ne Pindi TV waɗira no piraté ni ko noon FOUTA VISON waɗira piraté e nder oɗo saaha ɗum noon kanko Dahaba en jokkodiri e makko o holliti wonde kanko ɗo woni ɗo ko FOUTA o woni ma won balɗe ɗiɗi o connectaki ne tawno connexion o ina wayno ene leeli toon seeɗa kono noon ikkimo sama tan ko on mo liggottono biyeteɗo Moussa ko kañum noddimo téléphone wimo wonde tappi FOUTA VISON kono yiyani hen hay vidéo goto yiyani hen hay ɓatake goto mo gandanɗa hoorema ɓe mbaɗino hen ɗum noon kanko nden woni no yurniti o tawi vidéo ji gonnoɗi e nder FOUTA VISON ɗi foof fisama ha laaɓi cer inde nde ittama kono sa tappi ko chaîne on mo gandanɗa hoorema woni Tesla life ɗum noon sikki ala ko ni woni no hunde nde sifori ko ni woni no hunde nde e woori ne tawno FOUTA VISON eɗen gandi arɗo e jeyla ko série pattam lammo mo gandanɗa hoorema hande rendo fulɓe ngo fof ene watti hen hakkille ne hanirta ni hen ala fof ɗo yeɓetake ɗo e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi kono kadi won série ji goɗɗi ɗi gandanɗa hoorema FOUTA VISON ene waɗanno ɗum produire ɗum fof e wade noon série ji ɗi fof mbimir e nder oɗo saaha kono noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe eɗen gandi ala ko ɓuuri musde ala ko ɓuuri ɗum mettude o mo gandanɗa hoorema woni cukalel tokosel ngel gandanɗa hoorema kañumne ala ko andi goɗɗum ala ko jaggi goɗɗum so wona tigui rigui ha joni banggue audiovisuel te jogui yakare mum fof fawi ɗum koye chaîne mum FOUTA VISON chaîne noon waɗe jekki jekki tan waɗe piraté e nder oɗon tuma vidéo ji ɗi joguinoɗa fof yaaha ha laaɓa cer wonta kadi ko aɗa fuɗɗito à zéro ɗum noon eɗen gandi ko hunde musde ko hunde sattude ko hunde mettude enen kala eɗeni ndenda e makko nde ɗon sunare kono noon Titonde TV ene renda e makko nde ɗon sunare tigui minen kam min mbiyata min peccani sikki ko nawi Pindi TV ko nayi FOUTA VISON ko ɗaccani ɗo tigui rigui Titonde TV ɗum noon en jii hande e nder rendoji goɗɗi ɗi senuji eɗen jogui 2 millions d'abonnés ɗine jogui 4 millions d'abonnés ɗine jogui 1 million d'abonnés ɗine jogui 700 000 abonnés won youtubeur uji ɗi ganduɗa hoorema jogui ko 600 000 700 000 abonnés e nder oɗon tuma ha joni nana jokki wadde hen vidéo ji mbaɗaka piraté kono noon enen so tawi en jeehi ha en mbi machallah woro nden woni no hunde nde tayata ha natta ha laaɓa cer nen wonta jomumen no puɗɗitoyo à zéro ɗum noon eɗen poti ɗum wawde jurnitade ne fewi wat boniyankoɓe ɓe kamɓe kala no ɓe pini ɓe jiiloto ko wadde bonande kono noon kadi eɗen gandi fulɓe ne kewiide duɗal ngal Allah huɓɓi ɗum noon eɗen gandi say walla hasida wawa hen hay batte ne tawno so tawi hasida dañi fartange uddude ngal ɗon damal tan wasata Allah uddita dame goɗɗe ɗe jiida e ngal ɗon damal taw noon ko dame ɓurɗe welde e ngal ɗon damal tigui rigui ngal o udditno ne hanirta ni henna ɗum noon bandiraɓe musidɓe ko ɗum ɗo ɓuuri jojjude ene wayno chaîne FOUTA VISON mo arɗo e jeyla doganno o so tawi a yeehi a naati hen a tappi a yiyata hay FOUTA VISON hay vidéo goto a tawata toon ko fewte vidéo ji ɗi FOUTA VISON nannanno e nder oɗon tuma eywa e nder oɗo saaha ɗum noon chaîne o koko waɗa piraté kanko noon on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Dahaba eɗen ndenda e makko nde ɗon sunare kono kadi kala mo gandanɗa hoorema ene jogui hen karallagal wonko andi hen wonko wawi hen wonko humpiti hen weeɗama jungo ne hanirta ni henna ne tawno hunde nde ene hamni ene satti ene metti ene yurmini ne tawno Dahaba fodde duuɓi kitale omo wadda hen ha Allah rokkimo fartange wawde wadde produire o nanna produit ji makko e nder FOUTA VISON rendo ngo ene weltoro ɗum noon wonɗo chaîne tolnoto wona jeyɗo chaîne o kañum naftorto e chaîne he ala ko ɓen rewintoɓe chaîne ɓe ko kañum hen naftorto ne hanirta ni henna ne tawno FOUTA VISON ko pulagu kala rendi ɗum ne hanirta ni henna bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ɗum noon ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol e kabaruji goɗɗi so Allahu lamɗo haaji